Jam waali fulɓe adunaaru, jam waali e mon. Kala pullo ɗo woni, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi ziar ñëpp. Banndiraaɓe, wattano mbo hiɓɓindiri Allah e alaadu. Wallahi Allah moƴƴaani. Banndiraaɓe, welde arsige ɓuri welde jalo. Wattana hul keɗɗo ma yeeso, hul ɓurɗo ma arsige. Banndiraaɓe, Monsieur Amadou Ba, Allah mbo looti e mbo Ceerno looti wonaa gootum. Amadou Ba ko Allah suɓii mo. Ko Allah suɓii Monsieur Amadou Ba. Oɗon nganndi minen hay so ko leggal Macky Sall yino minen ngabbe ngal, ngal men jokkanno. Nde Allah tawi noon waɗi faabi kadi Monsieur Macky Sall e anndi holi baawoowo kontinde, waɗde continuité projet o. O ndaaraani gidiiɗo e parti. Woɓɓe ko ɗum metti umen. Mais banndiraaɓe, ɓe pot faamde cib o mo Monsieur Amadou Ba jogii o, ɓe ngalaa o. Donc banndiraaɓe, ngootane Monsieur Amadou Ba. Mboɗo nana woɓɓe mbiya pourquoi pas Macky yaltaani, kay Amadou Ba ɓe yaada waɗa campagne. Banndiraaɓe, on paamaani. So Monsieur Macky Sall yaadino e Monsieur Amadou Ba, hannde kadi yiitenno a yii mbooloo o yaltiri ni han ko sababu nde son excellence Monsieur Macky Sall. O yakka campagne Amadou Ba. Onon ngoni ɓe on paamaani. Mais Monsieur Macky Sall e anndi hombo mbo suɓii. Banndiraaɓe, ko yettere Allah mbaawten ɗum. Ko yettere Allah. Ɗo ɓuri moƴƴo. Mi sikki on njii. Mbooloo. Ɗon tan haali. Banndiraaɓe, te ɓe fof, woɓɓe mbiya ko yoɓaaɓe. Ɓe fof, min mbaawaa ɓe yoɓde kaalis. Banndiraaɓe, ngootane Amadou Ba. Woodi bon ko jaraani haala. Ɗee ɗo nji'anmi ɗo ɓe, banndiraaɓe. Leydi wonaa caaka. Woodi ko soofini, banndiraaɓe. Jokke Monsieur Amadou Ba. Ɗum noon, on calminaama. Hay so ko laawol.